Baliki e mbiya mo Umaru Sambare Boro. Seydi Diallo. O pullo fuɗɗani kam dokkal nayi, kañum e geelooɗi, e fuuɗi ooli. O pullo fof maayi. Wuurde bona, maayde bona. Ko bonni yo rafi ñalaande. Umaru Sambare Boro, men jaltinaama. Jal. So wuuri anndaaka, so maayi ɓeydi majjude. Bawdi Siro. Noddi pamarel duuɓi kewngel dubiije, ittoowel dukuru ñaagotooɓe. Tolo fada e fadam fadi e kelle fijooɓe e longel doƴeeɗi siili. Buubu guuroowo ham barke tanda. 1000 silaam nagge baam makko rona. Ayi o galle noddondiral mum hiraade yo ñaaƴo tan. Kolce seeɗa e galle ene njaawi waddude masiibo sanne, Allah faddon en. Pullo mo guuli am barke. Nayi. Ɗi nafi Amadou Dooɓondiroowo riisi e daande mum. Don donnoowo e ko leeɓi so fulɓe ndooki e gaññeeje. Dono doole ɗe coodaaka examen. Doppotooɗo birɗo doobal, dontooɗo bujo nufe. Koltoowo Bakar Donkanaaɗo Konne en Fulla Amadou Baba. Pullo Barke Baba, Pullo Boori Baba, Pullo Jeynaba Baba. Pullo Pañoori Lañoori Baba, Fatma Wuldu Biidaani. O pullo joganii kam saɗɗa huɗo. Toon nayi meɗen ɗin na ñaamata gambarawol. Miɗen mbiya Mouhammadi, ɓii Hammadi joom hagaaño. Kajatu guuro tayibu. Sa yi daasol fof wonko daasi ɗum. Mawɗo. Ɓe kaali, ɓe mbi narata noppi, noppi ɗi ka iidan tan, reedu narata. Wala ko ngaɗɗa e junngo am mbiya a ñiinaaka ñeeñɓe. Minen du min ñiinaaka ma.